weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to dondu to guiraya rewo e worgo to patukonna to teccana to jowolom to ari funda to awoynat ko on takkusan juuɗa ha to dal ceerno haadi oumar sy to jowla rewo ha to galle ceerno ha to galle baba yaya salla to jiingue jeeri ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie ministre de la santé mo leydi Mauritanie o holliri tigui e nder lewru novembre e lewru décembre mayno ndu fodde temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e ɗiɗi pharmacie ɓe mbaɗi ɗumen inspecté hen temedere e capanɗe jeegom tawama e ndewi lawol keddi ɗiɗi tawrama infraction ngaji to leydi Sénégal ma en kaale seeɗa e discours à la nation mo Macky Sall holji gendi ndi waɗi jamma 31 hanki to leydi Mali fama woni forces armées malienne ɓe koddiri tigui wonde ɓe bombardi otoji ɗiɗi taw ko otoji sebbitiɗi gonnoɗi sara kerol hakkude leydi Mali e leydi Mauritanie to leydi Burkina Faso toonne ko sebbitiɓe hewɓe mbaɗa ñande aljuma e aseta ɓennuɗo to leydi Thiada biyeteɗo succé Masra ko lundiyanke ngana e nder leydi he wonno o laatima à partir de altine hande 1er janvier o namama premier ministre laamu transition ngu leydi Thiada kedde Afrique ma en ketto musidɗo men seydi men Alassana Oumar Mbodjo habruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Ukraine to leydi France to leydi Allemagne to leydi Japon e guerre hakkude Israël e Gaza bisimilla moon e ketki hotodirte joni joni piren pacciren tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano son nani ɗeɗo daaɗe almuɓe belɗe holto paaɗen koto Kanel holko kewi to Kanel kewi toon ko ziyara taw ko 8e édition ziyara ceerno Oumar Ba mo Kanel e gardugol e yeeso teddugal hono ceerno Oumar Alpha Wan mo Kanel ceerno Cheikh Ñanga mo Boyinaji ceerno Oumar Sall mo Wuro Sidi ceerno Abou Seydi mo Woddo Bere dental ahbaba ceerno Oumar Ba yettinɓe ɗo ɓatake o eɓe tintina eɓe teddinira dendagal bandiraɓe julɓe dendagal seremɓe dendagal almuɓe dendagal kala biyaw ashhadu an la ilaha illallah ha tengti noon e hoddiɓe Kanel to banggue Mauritanie to banggue Sénégal kala eɓe bismi eɓe dendagal julɓe kala biyaw ashhadu an la ilaha illallah ene bisma ene teddinira e ziyara o taw ko ziyara mo 8e édition woni battowo laabi jeetaɓi wala ko ceerno Oumar Ba ene waɗane ziyara o hikka waɗata ko ñande 19 e ñande nogas lewru janvier nde ganduɗen ndu ñande aljuma 19 janvier ziyara o udditirte ko hadratul juma so tawi futuro o juulama hoɓɓeɓe bisme moni hen kala holle jippudu muɗum ñande aset nogas janvier subaka caggal nde kaccitaji ɗe kaccita ko silkeji alqurana gila subaka o ha 11h so yi ha 11h caggal ɗum ko adaduji dokkirte so adaduji ɗi gasi rokkirede ko ceerno Alassane Sall mo maqama ko kañum rokkete micro o yuɓɓin toon conférence taw ko conférence ko fate diine islam dendagal bandiraɓe dendagal guure hoddiɓe dendagal kala biyawo ashhadu an la ilaha illallah ene bisma ene teddinira ziyara o siftinde on noon yettini ɗo kayiɗo ko dental ahbabu ceerno Oumar Ba
eɓe bismi noon dendagal julɓe kala e oɗo ziyara. aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi. ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. ceerno Djiby Sy ko jaadino ɓalwal e danwal kala. ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo bindi ganduɗo leɗɗe. ceerno Djiby Sy Allah ne rokki mo mbawka ene luɓirimo gandal ittude mborosaji kewɗi comiɗe e nder reedu neɗɗo tawa reedu ma seekaka o rokkanma ko leɗɗe so tawi a waɗino wirma ni rafiji ɗi fof jalta ha laaɓa ha jiiɗa guite maɗa. ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen morɓe poɗɗe ha tampi ene ƴetti pikkiraji ha tampi ne nogui hebde jaam jokkodira ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah rabbil alamin. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati refini yaltayma ha laaɓa. fannu ɗiɗaɓo o so tawi a waɗi ɗum fodde sappo e jeenayi refini yaltayma ha laaɓa. fannu tataɓo o waddete koye gawri samme e gawri suuna so tawi a waɗi no wirmani dendagal mborosaji comiɗe ma ne yalta ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne safara wonduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe daftaraɓe e sattaraɓe dewle kala. ceerno Djiby Sy ene yawrana ɓen worɓe ɓe arsigaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe e dabaruji. omo jogui pegge e usula pirtoje dabaruji ɓeydoje arsigaji bawɗi neldede e kala leydi e kala continent mo gonɗa. ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji goragu no didorno yawɓe yitade koyemumen jippiɓe e leece ustoraɓe goragu jokkodire ceerno Djiby Sy joni joni mbiya alhamdulillah. e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe mbiyete ko muuɗa hirda. muuɗa hirda ƴettat ɗum joni joni jiitoɗa hoorema ha no hannirta ni. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nenema dokkatamo o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. listiharno wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere oguya. so tawi ko wonɓe leydi Sénégal e dendagal leyɗele ñamoje franc CFA kala listihara waɗirte ko 2000 francs woni temedde nayya CFA. e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui numéro wave ko numéro orange money kala lombuɗo hen kalis mum so noddima waɗa ɗum listikara ha no hannirta ni. on numéro ko 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha mo tawi to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko taweteɗo nettek sara jeere nettek. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy to banggue appel e to banggue téléphone na foof WhatsApp mbatta ko 47 22 80 84 walla mbaɗa 34 49 40 59. ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum wonde base makko to Agname Siwol ne golla ha no hannirta ni. ene tawi toon miñi ko almudo makko ne wiye ceerno Djiby Déme. ceerno Djiby Déme numéro mum téléphone mbatta ko 77 395 99 17. ceerno Djiby Sy ne andini dendagal kilineɓe mum yo gandu leɗɗe kese pulle ene gaari. eɗe leɗɗe kadi ko leɗɗe ittoje seero ha laaɓa cafroje estomac. omo jogui leɗɗe kadi a jubbat hen seeɗa mbaɗa e ataye dendagal ñonkoto gonɗe reedu ma yalta ha laaɓa ko leɗɗe kadi ɓeydoje goragu. ɗen leɗɗe kadi ene moƴƴi e ndewago. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando e faade makko. ceerno Djiby Sy so yennama ka miskino o safruma ha mbiya weng tawa hay mbuɗo namdaki. so wona noon taw ko wonduɓe mboros rafiji ɗiɗi ko wayno on mo seeɗineji bahlide hoore mum ha habba walla taw ko on jalowo bargal. ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. cellal ko kañum woni afo kala ngaalu. cellal ala coggu. rafi moƴƴani gandal ne weeli kono kadi gandal jaddugal e nunɗal ɓuuri welde. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji
ko jaadinɗo ɓalwal e danwal kala kollaɓaɗo bindi ganduɗo leɗɗe. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safa rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol wonduɓe asthme, diabète, tension, yanɓe AVC e rafiji kewɗi goɗɗi comotoɗi e nder ɓandu neɗɗo. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji dendagal rafi mbawɗa wondude kala on ɓurdata balɗe tati tawa awi alhamdulillah rabbil alamin. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra ɓen yanoɓe barogal ɓe seyɗiniji baktiɗi koye mumen ha haɓɓa so tawi on jokkodiri joni mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene andina dendagal kilneɓe muɗum e oɗo saaha joni omo tawe to Paris lamorgo leydi France. kala jiɗɗo jokkodirde makko mbatta ko 00336 04 04 66 27. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko bawɗo listihar ko indema dokkatamo o haala ko wone ɓerde ma ha cikka maɗo ko onon koddi. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ne andina dendagal kilineɓe makko tawateɓe to Sénégal e oɗo saaha joni base makko ne tawi toon ko miyi ko ene wiya ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 77 714 94 15. on numéro kadi ko numéro web ko numéro orange money kala jokkoduɗo on numéro wonnande kay jiɗɓe waɗnede listihar e yiɓne nder leɗɗe mumen kala ma heeɓa hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne andina tilineɓe mum wonde base makko tawate to Nouakchott hakkude robine 5 e robine 4 base o ne golla hano hannirta ni. ene tawi ɗon mi yii ko ene wiye Siley Diallo. Siley Diallo noon kala jokkodirɗe makko walla jokkodire ceerno Abdoulaye Diallo mo Dakar ma hemo hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko labɗo reedu malaɗo wone kumpitiɗo leɗɗe mbadden dando faade makko. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru koyɗe musoje koppi musoji keeceje museje joguiɗo AVC jogui kardiaga neɗɗo tuƴiɗo donkude yaade jama e juma ni jokkoyde enɗam ni yaade haajuji mum goɗɗi kala ngam musalla e joguiɗo hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala e ñabbuji goɗɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli yogay muɗum kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah. gorel te hewɓe jokkodiri e ngal ɗon gollorgal ɓe kolliti yogay ñabbuji ɗiɓe jambittanno oɗo saaha kamɓe kala ɓe jiitima hen koye mabɓe no feewi. gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridi noro ala rewam ala effet a wulnat tan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa. gorel te sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa kayla ñabboji ɗi gorel te safrata kala. sa yiiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te so tawi noon gonɗa koto koɓɓillo ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Hawa Amadou Abbasa mbatta ko 78 435 27 28 so tawi noon gonɗa koto Barñe e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Kumbaka 77 612 85 28 so tawi noon gonɗa koto Gawol e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Amadou Abdoul Agne on noon mbatta ko 77 123 22 97 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye jokkodirta koye Amadou Abbas Ka mbatta ko 70 606 33 43 so tawi noon gonɗa koto Kermassara jokkodirta koye Mamoudou Gayda 77 542 50 84 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64
43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara ɓolo tan ala rewam ala effet a yarat aɗa yiito cellal ɓandu maɗa mbadden dando faade ittude ɗeɗo henna ñooke ñookiɗe e nder ɗaɗi men kadi men dañde jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone altine go lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya altine 17 dewo hoddayru hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayya e joya habruji men e ɗemgal pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou ko adi kabaruji men noon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e gardagola Sara Abdoulaye Sara e dendagal équipe gollotoɓe jande foof minen kala min denti min mbiyon hitande jaam hitande ɓurala hitande ɓamtare yo Allah uddida yo Allah addu jaam e dendagal leyɗele men kala ceerno Abou Diallo hoorejo heble sukaɓe Afrique windere e sokhna Mariame Tidiane Ba to leydi France eɓe denta kamɓene eɓe mbiya dendagal windere nde kala juule mo wuuri yona juul kewɗo yo Allah rukken tawede oɗo saaha mo wuuri taweɗen ɓeydi e diine men en ustaki musidɗo men Sara Abdoulaye Sara ene wiya on to gonɗon ene goni ɗon kala hitande jaam hitande moƴƴere omo andi noon tan wala haaju seeɗa mo nangui ɓoyata tigui mawo artu e jayde he hano hannirta ni habaruji men ɗemgal pulaar jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV eɗen jetta kadi eɗen jarna ɓen tammiɓe jayde nde ko wayno société gorel teye e ko wayno ceerno men ceerno Djiby Sy e ceerno men ko wayno docteur Djiby Sow en ko wayno ceerno Amadou Tidiane Diallo en e dendagal bandiraɓe gila waɗoɓe communiqué ji men e waɗoɓe ziyaruji men e waɗoɓe taggue kala saaha e jayde nde min gandi noon tan wonde ko ɓen tambi jayde nde saabu jayde so ala publicité ala sponsor nden jayde wurata ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe tan kala jiɗɗo wallidde jayde nde koye on fannu habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie pudortoɗen enrôlement taw ko état civil ponnoɗo uddude ñande capantati e goho lewru décembre ɗum ɓeydama balɗe capanɗe nayya e joyyi e yamirore hoorejo leydi Mauritanie hono Mohamed Cheikh Ghazouani caggal kayde yimɓe hewɓe e pelle kewɗe gullitno wonde kay yo andu ujunnaji Mauritanie naɓe ha joni ko ronkuɓe hebde kayitaji mumen ɗum saabima noon o ɓeydi hen balɗe capanɗe nayyi e joyyi ɗen balɗe capanɗe nayyi e joyyi ɓeydade ɗe puɗɗoto ko ñalawma hande 1er janvier 2024 ɗo noon ɗi gasoyta ko ha ñande 15 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi siftinde bandiraɓe kadi bindidgol ko fate recensement général de population et de l'habitat wonande kay jibinaɓe leydi ndi e hoɓɓe wurɓe nder leydi he kala oɗon recensement kadi ko udditi nane tawe nder leydi he joko leydi he kala eɗen mbiya bandiraɓe tan yo tinno yo mbattu hen hakkillaji mumen no fewi kala nokku soɓe gaari tinno toppito binditoɗa ƴeewa kadi koɓe binditte ko ha fewa indema winde ha fewa saabu recensement ko hunde wande fayida no fewi habaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade mo gendi Mauritanie o hollori tigui e nder lewru novembre e lewru décembre mayno ɗu inspection générale de la santé ɓe mbaɗi inspection ngaji mabɓe ɓe naati e nder temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e ɗiɗi pharmacie ɗum noon ko tuggi kay e région de Asaba fayi gorgol ha yetti dahleta Nouadhibou Trarza Nouakchott banggue hirnangue ha to Nouakchott banggue Rewokara o holliri ɓe mbaɗi inspecté temedde ɗiɗi e capanɗe jeegom e ɗiɗi pharmacie hen temedere e capanɗe jeegom pharmacie tawa ko ene ndewi lawol haydara ala ko ngakkira ella ala e majji so tawi ko caɓɗum noon ene qime ha 68% so tawi ko capanɗe jeenayyi e goho keddiɗe ɗiɗi noon tawrama infraction ngaji ɗi hen tawa tigui kene tiɗi hen tawa ko bindani cogguji e poɗɗe médicament ji ɗi hen tawa kene jeeya médicament ji périmé ji woni appu men gasi woni hen kadi tawa tigui kene ɓeydi prix ji cogguji ɗi ene waɗe majji kadi tawa ko ngala ko wiyete spécialiste ngala tigui ko wiyete technicien tawa ko wiyete technicien e oɗon fannu ko ɗum saabi noon ɗiɗon pharmacie ji hen pharmacie kala fawama kay sanction mo foti mo handi fawede o ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen fedde wiyetede association des professionnels de la santé
nder jeyaɓe to wilayade Taga ko fedde dilloɓe noon e doctorat gala to région de Taga ɓe juɓɓini noon ñalawma ñande aset nden ñalawma taw ko ñalawma cellal aade woni tigui caravane de santé e nder tig zigza caravane o noon ko holkisade ko holki safar o noon ko holkisade yimɓe yoga e ñabbuji e safride ɗumen e rokkude ɗumen poɗɗe e jofanade ɗumen kadi so tawi kay alɓe gala on hattani jofanade jomumen to poti yaade ha mbawa hebde safruji men hano hannirta ni waali woni gouverneur de Taga o holliri hen weltare makko mawde no fewi ko noon kadi hono hoorejo fedde nde e dow inde makko e dow inde dendagal gollidiɓe makkala o yetti o jarni ɗiɗon autorité ji local darde mumen kay dari tigui ha oɗon ñalawma wawi latade hano hannirta ni ko noon kadi hono directeur général hôpital mo tigui zigza o holliri hen kañum ne weltare mum mawde no fewi o holliri tigui wonde kay e nder oɗon ñalawma taw ko caravane de santé fannuji kewɗi dillama toon ko wayno pédiatrie woni toppitiɓe ko fati sukaɓe ko wayno médecine général e ko wayno chirurgie woni tigui ittoɓe ñiiƴe e ko wayno gynécologie holkistoɓe rewɓe e rafiji ko wayno cardiovasculaire e safruɓe ko fate diabète enen e ko fate chirurgie bucco fiscal foof e fannuji kewɗi goɗɗi juɓɓinama toon caravane o noon waɗi tigui koye yesso teddugal e tawtorede hono gouverneur de Taga wondude waɗi tigui e waali Taga woni gouverneur mo Taga e préfet du département mo tig zigza wondude chef service aji régionaux ji diwan o kala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar sono mimata leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena Macky Sall hoorejo gendi Sénégal waɗi discours mum ala nation o heewi wadde kay kala ñande jamma capantati e goho lewru décembre ene wiyata 1er janvier 2020 ene wiyata 1er janvier koni tigui woni discours makko o lelwi mes chers compatriotes d'ici et de la diaspora onon bandiraɓam wonɓe e nder leydi Sénégal ha caggal leydi kala gila hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi kala kayde oɗo saaha yetti baɗa huccodira e moɗon wadde on message à la nation wiide on hitande jaam hitande ɓamtare oɗo jamma kadi oɗo message kadi ko message am mbaynigo de à la nation faade e moɗon saabu kay ko oɗo wonata tigui message am sakkedde huccodirde e leydi ndi ko fati e jamma kay 31 décembre ene wiyata 1er janvier saabu kay koye siltirɗi mandam gonmi ko adi kala noon duwawam faade e mayɓe men faade e mayɓe kala mayɓe ɓe en mbiyatande Allah yurmotoɓe e yaafoɓe e duwanade kadi dendagal ɓe cellani ɓe kala mo sellani eɗen mbiya ɗum yo Allah rokku ɗum jaam hokka ɗum kisal ɓeɗo hitande noon 2023 leydi men heeɓi dille heeɓi fitinaji kewɗi no fewi ha waɗi mayɓe hen e barmuɓe hen jeeyiji leydi ndi kaake dendade wondude kaake janane keeriɗe bonnama hen nokkuji culte bonnama hen consilaji e ambassadeur uji e école aji wondude université aji kala bonnama hen super attaque kadi waɗama e site uji stratégique e laamu ngu janguji mbaɗama e service aji taw ko service aji ɓurɗe yiɗede ɓurɗe jejjude e nder leydi hen ko wayno kay service aji ndiyam e courant kala attentat cocktail molotov waɗama e nder bis goto transport ha waɗino hen mayɓe kono tan de haɗani laamu ngu nana dari langna no dole mum ponno rende leydi ɗi justice o kadi nana jokka golle muɗum paydini no fewi laamu ngu nana jokka fewnide e matade kala ko bonnano hen oɗo occasion noon wonani kam siftinde on kay golle paydiɗe no fewi ɗe idinoɓemi laamade leydi ɗi golluno kadi koye terasuji mabɓe woni koye sawawuji mabɓe ndewmi ko wayno Léopold Sédar Senghor ko wayno Abdou Diouf e ko wayno maître Abdoulaye Wade mi rewi e sawawuji mabɓe kay beele leydi men ene wawa ƴellitade wawa ɓamtade ha wona ko wiyete Sénégal émergent golle men noon ɓuuri haala golle guitiniɗe tawa kadi ko golle mantiniɗe e nder jokuli leydi he kala mbaɗa yakori ɓoyata ma laamu ngu bayyina ko fati kay e bilan golle meɗen ko fati croissance leydi meɗen wonno ko lessa 6% ko adi seeɗa covid 19 ƴellitima e oɗo saaha joni ha yettima 9,2% ɓoyata kadi leydi ndi watta siggade gaz mum e pétrole mum maɗum ɓaw kadi ɓeydude no fewi ko fati croissance leydi ndi e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi woni 2012 budget national leydi men wonno ko ujunnaji ɗiɗi e temettere capanɗe nayyi e nayyi milliard
milliard taw ko franc CFA joni noon e hitande 2024 en keeɓi ujunnaji 7.3 milliard taw ko franc CFA joni e franc CFA leydi ndi woni koye dow lawol ƴellitare e dow lawol peewal leydi ndi fayi koye émergence en 2012 linéaire routiére joguinoɗen ko ujunere temedde joyi kilométre en 2023 tawa en jettima ha ujunnaji ɗiɗi e temedde jeenayyi kilométre joguinoɗen kadi ko capantati e ɗiɗi kilométre ko fate autoroute joni e oɗo saaha joni en jettima temedere capanɗe jeetati e jeenayyi kilométre autoroute ɓoyata kadi ma en jetto 5 ma jetto ma jetto temedde joyi kilométre autoroute so golle kay gonɗe e gollede ko wayno chantier autoroute Mbour fade Fatick fade Kaolack e Dakar Tivaouane fade Saint-Louis so ɗena golle gasima en jetto ha temedde joyi kilométre ko autoroute deuxième phase terre woni train express régional jomñaƴo aéroport international Blaise Diagne ene wayno ma gassa ɗo e lebbi seeɗa en mbaɗi commande en mbaɗi commande taw ko train ngaji jeeɗiɗi ɗina train ngaji ɗon train express régional maɗi tawtu sappo joyi train jogaɗi e oɗo saaha joni transport walla mbiyana société biyeteɗo BRT ɓoyata waɗe inauguré ndara leydi he ko ñande sappo e nayyi lewru janvier gonɗen ndu waɗete inauguré pudortoɗen noon ko temedere nogas e go bus électrique bisuji ɗi ɗon tawi kadi ko courant solaire kañum woni ko donnata ɗiɗon bisuji kala hen bus ene waɗi climatisé waɗi climaji mum ene waɗi kadi wifi e nder majji so projet o heeɓi to projet o hiɓɓi so gasi personnel société BRT o ma tawe nder muɗum e nder temedere kala hen capantato e joyo ko rewɓe tawi kadi e nder ɓen rewɓe ne tawe hen dongnoɓe ɗiɗon bisuji ɗi hinde BRT Dakar Dimdiga ko société karuji transport en keeɓi e ɗeɗo balle temedde tati e capanɗe jeeɗiɗi bis kesi pula taw ko jaaduɗi e jamanu Sénégal émergent kadi ɓoyata nulde satellite mum taw ko satellite mo ingénieur ji Sénégal pewniri juuɗe mumen mbawa weyde e nder windere he kala Sénégal émergent noon ko jogade aéroport uji région uji e nder leydi mum kala ko wayno Cap Skirring ko wayno to Kolda to Kaolack ko wayno to Kédougou ko wayno to Sédhiou to wayno Tambacounda Saint-Louis e nder 2024 kadi ma ena golle ko fade jokkidde aéroport uji to Kolda e to Linguére to Wourossogui Matam to Ziguinchor ɗena golle kala ma gasa hano hanirtini Sénégal émergent ko parc mum économique taw ko parc économique spécial et infrastructure mum kesi puula taw ko infrastructure sportive ko wayno kay Dakar Arène ko wayno arène nationale de lutte e ko wayno stade maître Abdoulaye Wade e sancieji kewɗi goɗɗi gonɗe e waɗede joni ko wayno sancieji ko fati kay e heblanade Jeux olympiques de la jeunesse ɗamniɗi wadde en 2026 Sénégal émergent ko jogade hôpital uji mum mawɗi garɗuɗi jaaduɗi e jamanu ko wayno hôpital mo Touba hôpital mo Kaffrine hôpital mo Sédhiou e hôpital mo Kédougou hôpital mo Agnam e sancieji goɗɗi taw ko guure sancieji gonɗi e mahede joni hôpital uji ko wayno hôpital mo Wourossogui hôpital mo Saint-Louis hôpital mo Tivaouane e mo Dakar ko wayno polyclinique hôpital principal e ko wayno hôpital kesso mo Dantec gonɗo e mahede oɗo saaha joni Sénégal émergent noon ko jogade central uji mum électrique central uji mum électrique jaaduɗo e jamanu e budget meɗen gonnoɗo en 2012 e oɗo saaha joni ne wayno dublini kala noon kala hitande laamu leydi Sénégal ina yaltina capanɗe kene ɓuura capanɗe jeetati e ɗiɗi milliard taw ko franc CFA ɗum noon ko fadde bourse uji étudiaji men taw ko jokkoyoɓe jangde mumen o gayniri discours makko noon ko wiide kaya onon kala ɓesgu Sénégal gorko hen debbo mi salmini on mi duunima on mi wi on hitande malal hitande ɓuural hitande deeyre yo Allah reena suura leydi Sénégal yo jaam walla o rewni hen ko dewenti ɗum noon wonno jubbande seeɗa e discours Macky Sall horejo leydi Sénégal ndi waɗi jamma hanki ha joni kabaruji men e ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni aleda hanki kikiɗe sanga 16h30 ko cumo kulɓinigu waɗi to Bantanko noon ko site kanŋe to siggete e nder commune mo Tomboronkoto e nder arrondissement mo Banda Fassi département mo Kédougou bila o noon hollirama wonde kay fodde tibaji nogas
nogas fodde tibaji nogas gonti tigi ndodi kake kewde non e matériel kewɗo tilfima hen haydara ala ko yaltina hen gila kay ngura gila e ngura ha e comci mabɓe foof yaade koye turki Allah yettama noon hay goto wasani hen fittani mum nden commandant brigade mo makko e dadiɓe mum tini noon ɓe gari tigui haaɓe jettima jaayo oto waɗi sanga 18 heures hade jaayo waɗi cumu ngu fuɗɗi ko sanga 18 heures cumu ngu noon wawi tigui foolede tawi kadi koye sa yi fooleje tawi tigui koye darde siwoji ndiyam e bidongaji ko ɗum tigui woni koɓe ñifiri nguɗon cumu ha joni koye on fannu keddoɗen cumu waɗi to ancien gare Dakar mo Touba fodde 45 kantine tawi ko yeyanoɓe peesaji détaché cumi hen ha wonti ndodi sapeur pompier noon e ballal Touba ka kanam mbawi tigui arde notitade hen Touba ka kanam addi setannaji mum ɗiɗi ɓe mbawi walludeɓe kay ha cumuji ɗi ñippa ko ɓuuri yawde e yaccade commerçant ji jeeyaɓe hen noon ɓe berti juuɗe kamɓe kala ewɗo saaha joni hakkillaji mabɓe fayi tigui koye khalifa général de mouride en nde fabotoɓe hay fayi namdade kadi ballal faade e autorité ji leydi ndi nde fabotoɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen guenare woni bamude genale taw ko bamule tawatede e ndera pikkina ɗena genale noon e kala saha ne teska gueɗe kamtorinde ne waɗe hen guila kay ɓen aroɓe astade genale ne mbaɗa hen gueɗe walla ƴitta ƴiye mayɓe e gueɗe kamtorinde battede noon teskama kadi e kala saha bandiji ene kewi kala e kala saha yiyede e ndera ndeɗon fande pelle kewɗe noon e kala saha ene mbaɗa e rango faade laamu gunde fabotoɓe waɗanaɓe kay courant électricité e potoji ha tigui bamule ɗe mbawa yomnade tawa kala ko woni nder ene yiye Amadou Ba noon hoɗo jagode leydi ndi ene wayno o nani noddango mabɓe o holloriɓe tigui wonde ɓoyata kay fodde hectare uji 4 e nder genale he ma waɗe courant waɗe potoji ha wawa éclairde ha no hannirta ni o hollori tigui no yesso acteur uji socio économique ɓe pikkina holliri wonde golle ɗe ɓoyata ma golle ɗe mbaɗe saabu kay o jokkodiri e ɓooya o jokkodiri kay e ministre kalfinare ko fate énergie nde golle ɗe mbatte ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni yen ha to Ziguinchor ciltorena musidɗo men ceerno men Amadou Isaga Kebe ndun ɗemde Allah yurmotomo yaafomo kanko e mayɓe julɓe kala allahumma amina seno mima to Ziguinchor koto leydi Mali paɗen e mbadi rende e haɓade seɓɓitiɓe e nder leydi Mali fama woni force armé malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe pirti miijo gaño joguino koy ko wadde seɓɓitiɓe jinno wadde e nder jangu jinno wadde e nder leydi he ɓe jiiti noon otoji ɗiɗi terroriste sara kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ɓe mbawi tigui firtude ɗiɗon otoji aseta ɓennuɗo 3 décembre ɓe jiiti yimɓe joguitiɓe wonnoɓe dow moto mumen sara ancien base terroriste pirtaɗo ko ɓoyani ko ɓe mbawi kadi ɓe mbari fodde sappoji terroriste ɓe kolliri noon ɓe jiiti terroriste en kewɗi wonnoɓe entraînement sara wuuro witengo foyta waɗɗani kerol hakkude Mauritanie e Sénégal ɓe mbawi bombardude hen otoji ɗiɗi oto ceɗɗo yesso o wondude oto logistique baɗɗo matériel o ɗin otoji ɗiɗi ɓe mbawi bombardude ɗum koto meneka paɗena to meneka aleda hanki 31 décembre meneka naɓe jaɓɓima gouverneur mumen kesso e autorité ji administrative e société civile kala jalti jaɓɓade oɗon gouverneur to cour galle gouverneur to mo meneka naɓe noon meneka noɓe noon ɓuuri tigui haɗo jinde e oɗo saaha joni koko fati e sécurité e service aji de base et désenclavement e diwan mumen e gardegol e gartugol ɓen taw ko doga molto en dognoɓe ha laaɓi ne goppi galleji mumen e goppi koɗande mumen ɓe mbawa tigui artude hano hannirta ni gouverneur kesso o noon holliri ma darno doole mum ponno beele jaam duumiɗo ene arta e nder région tigui hano hannirta ni ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni ñoono ene tawe e nder région mo Ségou toon noon
ko yahannoɓe luuma kañumen tigui jiiti goski yimɓe hewɓe waraɓe e ndera e lawol mabɓe ɗum noon ko alarba ɓennuɗo ene sikka ɗon ko seɓɓitiɓe walla sagataɓe joguitiɓe kañumen mbaɗi jangguji mumen e ɓeɗon yahannoɓe luuma ha joni koto leydi Mali paaɗen e dow lawol Ségou sara base militaire mo Banankoro janggu waɗi toon aleta hanki capantati ko lewru décembre 2023 ko bandi joguitiɓe ha teddi paddi oto sara tournal mo joro ɓe oto o noon fano tigui koto nokku biteɗo yuwala to yuwala noon ɓe jaadi e oto o dendagal diwan o noon nan waɗi erago faade laamu ngu nde faboto ɗiɗon passager ji wonnoɓe e nder oɗon oto koto leydi Burkina Faso paɗen hakkude aljuma e aseta hecci hanki hecci hanki daɗiɓe ɓe leydi Burkina Faso ɓe kolliri tigui ɓe mbaɗi kene ɓuura capanɗe joyyi terroriste ɓe duppi kadi base uji mabɓe to hirnangue ha to centre rewo ha to centre ɓaaƴo hirnangue leydi ndi kala e to banggue sida ɓaaƴo hirnangue leydi ndi ɓe mbawi tigui warde toon seɓɓitiɓe hewɓe ɓe bonniniɓe kadi base uji mabɓe ɓe keptiniɓe matériel woni pétalaji e munition kewɗe ɓe keptiniɓe koto leydi Tchad paɗen succès Masra ko ex opposant lundiyanke mawɗo wonno e nder leydi Tchad o suɓama noon à partir de ñalawma hande o 1er janvier 2024 o laatima premier ministre taw ko laamu transition ngu leydi Tchad habruji men kedde Afrique ma en ketto raɓiɗo musidɗo men sehil men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo sara dow Alassane Oumar Mbodj assalamu aleykum mi salminima juurmama mi salmitimama Ghalii Abuu en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV e ñalawma hande o noon ko duɓiɗon e habaruji men e dongre Afrique to Burkina Faso toon de ko yila yettere kono mayde nde ene wayno de ko jalguji gon toon e huniyankoɓe ni e ɓen civil en hewɓe ken kadi taw kadi duttima e juumen e ɗiɗo atukuji taw kadi ko jihadiste en mbawi wadde ɗin jalguji taw kadi ko bonɗi no fewi Niger to ñaame lamorgo to ko dental kay ɓen taw kadi ko ɓen le leyɗele tati ɗe Niger Burkina Faso wonde hono Mali ko ɓe timmadi hono pottital mumen toon ɓe mbawi noon mawnito hono ñalawma kay gummugol taw kadi honiyankoɓe leydi hono France ɗon e nder leydi ndi ene tawtara ɗum noon cogel mayga wonde hono Apollinaire mo Burkina Faso ɓen tawtora ɗum kono jagogal hono leydi hono Mali kañum e Burkina Faso ɓe mbawi kadi yidirde e gardiɗo hono leydi ndi hono général Abdourahmane hono Tiami ɓe mbawi hono yewtude gueɗe kewɗe no fewi ɗo ko Burundi e dendagal tawde ko conférence mabɓe mo mbaɗnoto taw ko public gardiɗo hono leydi ndi Évariste holli noon wonde kono mettere mum no fewi e ɓen kadi déporta gorketen so sago makko wonno ko yo ɓen nawi ha toon to stade mbawɗe toon kippe piye tan ha ɓolli mumen taw kadi ko ɓorto e gam wiide ko mbaɗata kadi wonde ko débatté kadi gorkel ko kadi aɓe ñin kadi e ɓen kadi e ɓen catholique ɓen kadi ardiɓe kadi taw kadi ko cuuɗi mabɓe taw kadi ko catholique en ɓe e wiide wonde kadi en dokka kadi wono ɗin taw kadi kono dowuji en semɓinere e wonde kadi ko ɗum woni ko wonde leyɗele kewɗe noon e jaadani hen ene wayno noon leyɗele kono jaaduɗe e ko wayno noon ko capanɗe tati e ɗiɗi taw kadi ko leydi koye dongre africain hono jeeya to Afrique banggue wargo to dey duuɓi ɗiɗi ko jakkanguinde mabɓe kono jaggi kono jaygol suumi toon fodde kay temedde nayyi taw ko sarɗiyanke e oɗo saaha ene jogui hono fadede tigui rigui wawde kay rendude e nokku goto mbawante ko mbaɗanno ko noon ko ɗon nokku mum jogui oɗo joni o wawi naw tan ko temedde nayyi e capanɗe jeɗɗiɗo taw kadi ko sarɗiyanke ɗum noon faɗa nde aɓe jogui ɗum no fewi to leydi RDC Congo to nde ñalawma hanki o capan tati e goho taw ko lewru taw kadi ko hono bawte ko nden kadi oɗo Félix Tshisekedi jaaro e duuɓi capanɗe jeegom dañi ma won sappo e tati million temedde ɗiɗi e sappo e joyyi ujunere e temedere e capanɗe jeegom taw ko dande woni capanɗe jeeɗiɗi e tati piccal capanɗe tati e nayyi e nder temedere ko gañi ko ɗum no o yeehi taw kadi ko dañi kadi ene wayno ko manda makko hono ɗiɗaɓo ardade leydi ndi ɗum noon ɗum wawata kadi wadde kadi investissement makko noon koye lewru taw kadi ko
janvier e hirande ujunaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɗum noon ono londiyankoɓeɓe kono nde kono fawi martin faylu en kañum ɗe gonanani wonde kay oɗo victoire no dañi ɗum ni ɓe mbi dey ɗum dey ala ko jaddi hen no fewi leydi kono Maroc ɓe de ene jogui toon caɗele no fewi ko fatte hadde drogue kadi kono ɓen taw kadi ko liggotoɓe e laamu jaggo wona hen kadi ko jaggue mawɗe no fewi hani kadi e dilloɓe kadi ko fatte ko fuu koyguel kadi ko ɓen dey won hen naggaɓe kadi mbiya won toon taw kadi ko tuumaɓe e won oɗo drogue taw kadi ko no arda toon ni e ɗum noon ene foori no fewi e ɗum noon e ɓeɗo ene tuuma hen ɗum noon ko guila e dummonaji jewtuɗi koye enquête aji men woni ha hande ko hen ɓe goni gam kay kala tumanoɗo wawa kadi kono notade e wawde kadi wadde ɗin enquête aji Ghalii Abuu ko ɗum ɗo tunguɗen e dogre Afrique e ñalawma hande o en mbi noon e dendagal hettiyankoɓe men dow kadi ko hirande darinde hande nde e ujunnaji ɗi e nogas e nayyi won hirande amde malade e ɓamtare e udditade e yajede kadi hakkude kalowo e keɗiɗo won gueɗe kewɗe cuumi hen enen ñagoɓe to banggal men yafuya e perguitte nde dañi tan e kala saaha ɗum noon wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sandou gam weltare a yawo TV Alassane Ndiaye golle ma jooɗi peewi yo Allah junno gurdam maɗa musidɗo men Alassane Oumar Mbodj en mbi allahuma amin e duwawuji duwiɗa ko an uddi kabaruji men e dongre Afrique kabaruji men joolam jaɓɓeri ko leydi Ukraine puɗɗoɗe do neska ko wuuro Ukraine wongo ewɗo saaha joni e juuɗe dadiɓe ɓe leydi Rissa koninkoɓe Ukraine noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe aynima toon bomboje jamma hanki o ɓe mbari toon yimɓe nayo ɓe mbarmini kadi sappo e tato wonɓe koto leydi France paaɗena jagorgal kalfinaɗo ko fati e gueɗe nder leydi e jaccina gollamu mo leydi France hono Gérald Darmanin o holliri tigui wonde temedde tati e capanɗe jeetato neɗɗo naggama jamma 31 décembre woni jamma bedɗo o e nder leydi France e ɗum usti noon fodde 10% par rapport kay ko naggano rawane o holliri kadi fodde temedde jeeɗiɗi capanɗe nayyi e joyyi oto woni ko duppa hay ɗum ne kadi ne usti fodde 10% par rapport e otoji duppunoɗi oɗo sahara rawane koto leydi Japon paaɗena walla to leydi Allemagne police mo leydi Allemagne holliri tigui wonde ɓe nanggui yimɓe tato aleta hanki capantati e goho lewru décembre 2023 tawi ko seɓɓitiɓe wonnoɓe kay e fewjude wadde jangu mumen ñande jamma 31 o ɓe jinno yande noon koye nokku taw koye nokku juulirɗo mo diine isayankoɓe nokku biteɗo cathédrale de Cologne tawi ko jangu oto woni tigui ko oto ɓe jinno tufade bomboje ɓe mbaɗira nguɗon jangu koto leydi Japon paaɗena leydi Japon heeɓi yerɓande musde no fewi woni tigui séisme yerɓande ɗe ɗon magnétique mum ko 7,4 sur l'échelle de Richter ɗum waɗi ko altine hande 1er janvier 2024 ɗum saabima noon ha ɗum waɗi ko wiyete alerte tsunamita ɓe erima noon yimɓe hewɓe holɓe nder oɗon diwan nde eggata paye nokkuji ɓurɗi towde kay kulu huuli jogade kay guila ndiyam ummade maayo ngo fusa naata e nder guure he ko guerre hakkude Israël e Gaza mayirɗe 2023 e darde 2024 kala haɗani koninkoɓe leydi Israël nana jokki wadde bombardement mum bomboji mum e pettoji mum e nder Gaza Hamas aynima roquette hanki jamma to Tel Aviv noon ene tawe to banggue worgo leydi Israël ministére de la santé mo Hamas holliri bilan cakkitiɗo o holliri ko fate wasɓe pittali men tuggi 7 octobre nde guerre o fuɗɗi fayi oɗo saaha joni tawa ko Palestine naɓe ɓe jettima nogas e goho ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗo e jeetato so tawi noon ko barmuɓe ɓe jettima capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ujunere fayi temedde jeegom e capanɗe jeenayyo e jeeɗiɗo Benyamin Netanyahu kañum woni gardiɗo leydi Israël o tenkini kaye wonde omo andi guerre Israël Hamas waɗi mayɓe mo hono mum hewani yiyede walla meeɗani yiyede e nder guerruji ko
hélicoptère marine taw ko marine o dowlaci tentude Amérique ɓe bombardi batoji tati ɓe roɓeɗa hudis jeyno taw ko ɗina batoji ɓe mbaɗiranno janguji mabɓe to port mo mbaɗirno jangu mabɓe to port to mo mbanno e port conteneur goto e nder mer rouge woni maayo waɗego 1,9 million neɗɗo gasanaɓe ko dogui galleji mumen ɗeɗo balɗe cakkitiɗe tan hena hono million feccere eɗo saaha joni ngala koɗɗande tigui mbalata ko jamma cofele kalumbam musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko min tonga noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate wasoje ko Saydou Abou so tawi ko robino dongre Afrique ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj jayde weltare ɓiɓe fulɓe andu dine ma weltare TV mbi on to gonɗon ene goni ɗon foof hitande jaam hitande malal hitande ɓuuralla yo jaam Allah jogumi jogo on